jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe eɗiniral jam bela hetto bela garti e nder ndeɗo deftere e nder ngolɗo kindol mbiyetegol koode men nana ñara tawi windino ɗum ko cinna ɗumen Baila Coulibaly to cuuɗi men Orko Dieré tawi ngol jangtoto ko julli tiiɗɗi e pille mantiniɗe mawɗe gonde hakkunde ɓen ɗon no yiɗodiri gillittaga koye ɓernde sora e fittandu ko suhaɓe ɗiɗo debbo e gorko o ina wiye Diko o ina wiye Bayal kamɓe jeyda e wuuro woo gila koɓe suhaɓe Allah waddiɓe kamɓe mbaddata kullalaɓe on saaha Diko ina yaara e duuɓi joyyi Bayal ina yaara e duuɓi jeegom ha Bayal dañi duuɓi jeetati Diko dañi duuɓi jeeɗiɗi Bayal fewna oroji gawje Diko fewna ɓiɓɓe takaɓɓe Bayal adda oro mum gawje o wiya Diko armi jolna ɓiyo e oram Diko wiya muyimmi adda kaahe makko Bayal jolna kaahe ɓiɗɗo takaɓɓe o jinnaɓe Diko mbiya an Diko ko an hurtoyto walla ko ɓiye hurtoyroto Bayal ɓe gona e jalde jinnaɓe mabɓe kewi hedde guese jeeri e waalo Bayal e Diko nde doyta guese yummum Bayal wiya Bayal wora haɓe bane debbo yummum Diko wiya Bayal kalifa ma Allah bane debbo subaka foof kamɓe dawdata kamɓe joftit ha jeeri soña jinnaɓe mabɓe mbi suhaɓe men ɓe tinnimo no fewi guese ɗe moñaha nde yeehi ha dabbude naati bamum Bayal wi bamum Diko paale men ɗe mbaɗi capat so renaka mbaɗi bonnan ɓe mbi ɗum noon ɓe suhaɓe ɓe kurnoyo janggo mum Bayal e Diko kurni paale mumen Diko ñalla ɓursude bukki ina harto wiro ina motta gaara e falla Bayal ñalla sañde jawli e haddude doolingaaji ɓe ñalla darde walla tindude walla siftude so hiiri Diko hoosa haako suɓa ko o herja ko Bayal teena leɗɗe ɓe koora so ɓe gettima so Bayal fukki waari mum itta e leɗɗe he nawana yummum Diko Diko addana yummum Bayal haako ko sakkori noon ɓe goori ha dabbude fiili nde jiiɗa gooto e mabɓe foof a yiyan oya ha Diko dañi duuɓi sappo e nayyi Bayal dañi duuɓi sappo e joyyi Bayal so awoyi addana jinnaɓe Diko liɗɗi hitande foof o ɗoftan bamum Diko so jeeri walla so waalo so demal walla so jabbere o walla ɗum Diko ne subaka foof o addanan yummum Bayal la ƴogirgal ndiyam soomo wuppoya o aran galle Bayal en o nawa comti mum o wuppoya ha laaɓa o artira ñalgu mawɗo foof ko wayno julde o defanan Bayal lahal julde so julde ari bombi mooro cinko so yeehi ha bottaji gottama bombi looro jampe e caabune ha ɓalli jalba e ɓorno comti mabɓe gaaɓɓi ɓe jaltina mbaggu mabɓe hakkude diniral wuuro ɓe jima gomuji mabɓe suhaɓe worɓe ɓe looro ha laaɓa ɓorno holmatuji e paɗe mokke gara diniral moni foof tinga kalis e juddi musidɗo mum Bayal jowa bombi ha yetto Diko pinga kalis e jubbi Diko yinde ɗe poɓɓo kelle mbi e walla buyam woni yiddide ni no ɓe mbayi yiɗodirde ni wuuro ngo foof ina yeɓaɓe hitande foof so jeeri soñama Bayal itta e jeylaari mum hakke keeji ɗiɗi walla tati o hokka Diko cahal mum Diko ne hitande foof
so waggi geseji mum itan su dare bayal yu mum tikku wi bayal so hiri ngara galle mbi jogi ma haaju hiri bayalari wi benno suudu bayal na hindir suudu yu mum tikku wi no dir mam tan ko jam ani dikku dil kon intabi Allah waddi on jid mi wi demo mbi da halfin ma dikku ada andi hande yimbe ben don ci koko ñaani ko don kaani ko kali dal wi mi nani mi sami on saha sa tinda may mbombiri so suddama tawraka ni bon inde mum bon inde an gorko no wadi gacci on dido fof on ciofade gi yimbe di koy bayal kurni poli bayal dawde dolingaaji e chambe so be jettima bayal yaha wettu dolingaaji mum tu julol o wette chambe makko to jakare so mo arta to tuddunde mabbe o tenoro ledde o tawdi ko hubbi jengi ina wultina kastari mabbe orunduyo gese de didi fof e kaciro non be ngori haade mawni bayal hebi duubi nogas dikko hebi duubi sappo jeenay ha wadi saha goro be ndawi gese dikko ina motta bayal ina jodi ina daram ha juuti bayal wi dikko won ko jidmi halandem dikko wi hal bayal wi mbide yidi resdam dikko ina motanno ko wal mum bocciti e jungu mum sami giri mum berli gondi bayal wi ni boyi mi jali dum ndi mi hande mi halan mako woni berndam dikko turu hore ha boyi tukkiri ndari mum mos wi wonki ala hakkunde hoder e ragnere ko pondumani bayal bire yennay fitandam sa resani gorko goddo jima hayam te ko jibinami ko mi meeɗa weltade hono o suba bayal wi jaabuwol magol wayimi kono kenal aljanna ni so en joftoyi mami haalanna babam e nenam dikku ɓami kewal mum fawi e nder jigi mum o wi bayal ar gonnoyɗen gese ɗe bayal nangi e jukko e junngo dikku ɓe jehi ɓe dari e sara weendu mawndu heewndu hukkunde haɓe njiya dinaare hukkunde nde henndu mawndu ina wutta henndu ummoro hirnaange handu faya bange funnaange ɓe dari haɓe ndara bayal wi dikku ko njiiɗa e dinaare he dikko wi jimi ko hukkunde e cammeje semban ɗe moori moylo waɗi naro woto to bange funnage ɗum woni en dawi dawol ɓurgol e dawi bayal wi dikko fadam joni e wendu he ko joowi ha ndiyam heɓimo e koppi o ɗoofi boñji o waɗi cakka o liggi e dande dikko dikko ndaari mo moosi ɓuusimo e tiindi bayal e dikko cingodiri ɓe mbayino colon ɓoccisi konno ɓorooɓe ni ɓe tawi pittol bayal ina rullini fuundu wuuga ha ndu fito bayal jimtindu ko accitindu ndu diwi o wi hannde ko ñalawma nguurdam maaydi ala mo woni e maɓɓe fof nangi junngo goɗɗo on haɓe ndaara hondu ndu handu juroyi e kooli ɓe ngoni e yeɓde piindi ñebbe kalaaci e deneeri e jaheeje dene peƴƴaani mbolumaaji e piindi kore e deneeri ñelluɗe ina ŋabdi barkeeji on ñalawma ñaldi e weltaare mawnde sanne hiiri bayal e dikko jofti bayal ina heppa ko yettoto
o wi nene to babu woni dum mako wi o yehi jama hawnaaki o boyra ton en mako wi mara yahani der wuro bali ala so babu arti de jogi mon haaju en mako wi bayalam ko jamne dal wi ko jambolo nene ba mum bayal arti jama bayal wi babu nene won ko jinni halando ba mako wi bismillama hal dal wi mbodi yidi reste diko ba mako wi dum ina mujji ko halam belka ko jomu hawri sallati min dino hanjidana hore ma yum bayal wi bayal harlu jojo ko hoynan seno so sami hocce diko ko cuhulel mujji nehingel guppu nowel kam yogu nowel kam won kay so bayalam yidi dum mi yanni ko mi welti mon fi mi halni no bamma wi ha jidana horma bamum bayal wi yo halaka haddo hani yida e bamum dikko mi halan dum ko jartimi fof mi halanon bamum bayal yihitu bamum dikko o salmini be ha sadi jofi ba mum diko wi bismillama wi mbani ko jam tan na addini ko bayalam nulim wondi ni yidi diko ma bimi ko en jomiraabe en dam mi halan ma taw haade goddo tinji ba mum diko wi dum ina mojji sanne bayle diko fof ko bibbe men mi nani halama muñu fami yide bisngam mi wutuma kongol ba mum bayal hoosi ba mum diko noddi yum mum diko o halan dum halaka yum mum diko wi dum ko hala majja bayal ko cuhulel nihingel ngel Allah waddi mo e diko yelam bayal woni kenowo e gawaw men won kay so yidi biyen kongolam hen ko yo Allah wad hen barki ba mum diko wi miijo mango ko ngon jogimi kono ko diko resete noddumo kala nenmo ko wi fof ko dum lafto en noddi diko bamum diko wi diko min noddirma ko jam bayal mulido bamum wi ne yidma minen min gala hen jabol so wana jabol ma diko mosi wi kon jinnabam mo dokkudo mi fof ko on bamum diko wi Allah mo min dokkanma so wana mo dokkuda horema ngurdam ma ko an subanto horema hala nam ko labi mo jidda fof ko on min jidi diko wi baba so gonga ko bayal tan ngini bamum diko wi dum non mami japtobe ha woni balde bamum diko e bamum bayal kawri jama bamum diko wi bamum bayal hono hala min nyanden mi yidi e gallam kambe fof be mbi ina mojji kongol heddima juude mon bamum bayal arti halani yumum bayal ko haldi e bamum diko ko e noddi bayal be kalani dum jangum mum yumum bayal yihito yumum diko yetti o salminibe be bisnimo o wi ko jam tan addimi bayalam wi ina yidi diko ma jom galleji men jewridi hen mbimi enen ko en yummiraabe jewruden hen dum mum diko wi enen fof ko dum mo nyaagini den Allah o wadi ko yette dum mum diko wi kongol hedima e juude mon kambe fof be belti ba mum bayal halani gidi men e sigla mum be jehi jamal be ndokka bayal noddi gidi men bafu o wi noddir mi on ko jam tan be mbi yo Allah beydu jam o wi mbodo yidi jamdi diko mawdo feddo wi bandiraabe on nani jogiido mon kongol fof yo jaabu lawbe be mbi minen keedi hakkunde keccal e jorngal mamin cehani wowru e unugal e lahi jeedi mabu be mbi minen keetti e garaji geete e jorare e lawdi
ko minen tanyar waylu bi bembi ko minen ketti e njamdi debboma dobbe mum e dobur e dobbe mum e dobirde mum ko minen tafar njarna kancho sake bembi minen ketti nguru ma min darane padi mukki e baluji ani debboma fulbe bembi enen fof ko en fulbe kono ko minen ketti jawdi yontere ha dawde nangi nyande fof ma min gaddani dammuwol subalbe bembi ko minen ketti ndiyam yontere ha dawde nangi subaka fof ma min gaddani danewu ko wada bottaade wambaabe bembi minen ketti welnere yontere ma min ngaddu kolli amen min kodalma awlube bembi minen ketti tarikaaji fulbe ñande yange mamin jim leñol fulbe fof tugude funnaangi ha totalma hirnaangi e rewo e worgo jaawande bembi ko minen ndambalma yontere ha dawdo e nangi ko galle ma min gonata min jewruma ani jom suuduma sedde kuliyaabe e gallunkoobe mbi minen ne jango mamin kundu suuduma min mbaɗanma taarodde e tamta bayal wi calli leñol men fof kaali e baru men hen sa nani leñol moni hen fof wonko wawi tagde ɗum rendi woni leñol fulɓe fulɓe ko tugaade galle moni fof ene jogi hen tugwal ɗum waɗi fulɓe to goni e duunde afrique he fof nguuran bandiraɓe mi weltima e moon no feewi ha wona seeɗa janngo mum dewgal ngal huma bayal noddi ƴumen baru wiɓe ko dartannoɗen dokkama mbiɗa yiɗi hurtindi ɓe mbi mande bayal wi wiɓe janngo janngo mum giƴi ko hen jeehi kurtungu ɓe kurtindi diɓɓo yontere ha dawde e nangue ko sununu sananana tew ene ñaame tufam ine yare ara ina wulne yange mabɓe weeli sanne ndikko dambi ha dambi he ñande o yaltata nde pini subaka law ndikko wi bayal ko hande morotomi bayal duusimo ha damar galle ɓe gaari e damar galle dikko en ɓe dokkodiri juuɗe moni e mabɓe fof wi yo jaam ñallanen bayal hoosi ndikko ñaldi e tippol o fiili dobbe o tuppi joobirɗe makko o ɓorni wutte folmat mo daande boolumbal o haddi wudere cooki o ɓorni cakka cettaka cakka cettaaɗe ina tuppa leɗɗe alamɓe e gure gartanaaɗe e cawɗi ɓuurɗi momaaɗi baata o ɓorni paɗe mukke o muurni wudere folmat ñeeñɓe e ñeñoɓe ina mbiya he walla yooɗi wonno ka boobo jaam hay hunde mankani wona to mbaadi wona to niidi dañjomo fof dañi jaam ka junngo jaam koyngal jaam ɓe tinani ɓe matani ha tabalde fiya wiya tubakoɓe nangoɓe soldateɓe naati wuuro bayal ina ɓorni turki danejo ina fawi hen dolokke baka omo ɓorni paɗe mukke ɗe sakke galambo ɗati nde tubako soynimo tan wiya oya yo ar bayal ari nanga ɓora dolokkaji ɓornina paltu e sarla tan yimɓe ɓe junguen moni fof omri banki jikkoni ko kefere boni ko waɗata kono cohlol ɗiɗon puɗɗino kon gurdam mumen kerjine joni nangue hoore kellaw koni ko ɗum yurmini wondu heewi to hakkude wurto wonno on saaha so neɗɗo nangama soldatagal e wani artude wiyete ko nawama ndiyam mawɗam ndiyam mawɗam noon woni dar
gulali di kewi diko girni hito galle mumen o yehi to dingiral wuro ho o yetti gite makko pawi e bayal belul makko sirti bandu makko moyli jangol ngire makko berli gondi bayal gihe mum berli gondi diko anyi hollirde metti mum e museeki berndi mum hor bayal harati bayalen njolnay oro oto o tuppiti wondu rewi hen diko dogi rewi hen o solti jawel e jungo makko o hokki ngel bayal o to yehi ne para ndiyam mawdam diko faati galle bayal yimbe ngari duunaade jinnaade bayal e duunaade diko haɓe mbiye e jomam yo malal suur yo allah wat jaande jiidal sa lawo on kandaani o bone yo allah hokku boobo sago yummum mawɓe jama mbi en kenni allah yo allah ren ɓe mbaɗi faati e salatul faati ɓe tuuti e juuɗe mamɓe e juuɗe maɓɓe ɓe momli e jeese maɓɓe ɓe mbi en mbaggini en joomiral dikko jooɗi e suudu mum so desi haw defti o ƴefta kewal makko o takko e esiko wona e mottude so hakkille makko arti e bayal o naata nder suudu makko o miccoɗo yadano e bayal haɓe tawi pittol mum ina rullini foondu haw jimtundu o accindu ndu diwi o wi hande ko ñalawma ngundam mayde ala tan o hikkiro o woya haw tampa o sulmo yeeso ngo ha laaɓa o yalta o laaɓna yeeso ngo hoto yimɓeɓe tindi so yi oto soldateɓe ina yaha o wona yimde so yi oto soldateɓe ina yaha o wona e yimde omo wiya an hi jahowo sa woodi yaade kam e yettu yaade mbiyena kam mbiɗa salmina joolam baleejo joom bokk rambal nde giɗam jolna toni cumi mbaadi wayli sinno ko sagam ma walla ko yiddam e yidde joolam hamin ñaadi e laabi hamin njaha e jeeri hamin telloo e waalo hamin juwa e ceene hamin lelo e siwre hamin ɗuwo e koole ooyi joolam ooyi joolam a woɗɗu a eeraama bayal ɓooyi ladde waɗi duuɓi kewɗi dikko ina jooɗi e suudu mum bamum bayal noddi yummum bayal o wi en ngannda bayal so guurɗo walla so maayɗo ɗum noon woto loren cuhlel ngel ndaaƴen dewgal ngal yummum bayal wi min hooram ina waɗi mi gacci no feewi mbiɗa herti ngel cuhlel e heewde niidi sanne bamum bayal wi mami noddi jinnaaɓe dikko e moƴƴuɓe wuro ngo min ndaaƴa dewgal ngal bamum bayal haalani eliman jama o o wi so en kilmini mbiɗa jogii konngol faade julɓe ɓe ɓe kilmini elimanu wi bandiraaɓe won maccuɗal jiɗɗo haaldude mon konngol ɓe njotti bamum bayal wi ko min noddi on hono cuhlon men bayal e dikko bayal nanngaama soldataagal nawaama ndiyam mawɗam hono ndar duuɓi ɗi keewi dikko ina jooɗi en ngannda so bayal ko guurɗo walla ko maayɗo mbimi ndaaƴen dewgal ngal hoto cuhlel ngel loraade mawɓe jamaaɓe mbi haali goonga koni tigi juulɗo foti miijoraade hoto lor wonki eliman jama o wi nodden cuhlel dewel ngel naamdoɗen mo hooli heen ko woni miijo makko ko jaabi fof ko ɗum noon sarie wi ɓe noddi dikko ɓe mbi baaba ko minen nodduma haalooɓe pulaar noon mbi wonaa ko neɗɗo yiɗi ko dañata koko heɓi ko ɓamata kono dewgal ma e bayal bayal anndaaka so guurɗo walla so maayɗo e so haalani min min mbi min nodduma dewgal ngal daaƴe min keɗi koye jaabuwol ma dikko wi haala mon ka ko haala moƴƴa ko haala hellifaaɓe joom ɓesngu en minen fof ko jam jiɗon ɗon min
kono on gayni hala on bi halu fular ndi wana ko neddo yidi ko dañar ko ko yidi ko bamar minni ko kemmi ko mi bami haato Allah hani mbiɗe ñaagi jinnaaɓe bayal e yitti jooɗaade suuɗam nde nattumi waawde fof mami ruttu on konngol Elimane Jamaw wi on nani banndiraaɓe ko cuhlel ngel haali ko ko noon sari wi yo en njogoye ko haali ko ɗum noon ndokkeemo duwaw ɓe cakki juuɗe ɓe mbi horo Allah bonnu jikki horo Allah bonnu gilli ya hormo Allah e nulaade mum ɓe mbi amin ɗon batu ngu fusi jikku hoori galle bayal bayal ni to woniro saha fof so miijiimo jikku o yaltina jawel ngel jikku hokkunoomo ngel o ndaara ngel haa ɓooya o yiila hoore o ƴefta moola makko o wona e siide fantan walla koy e leydi goɗɗi subaka fof findintaɓe ko liital so ngal wutti soldateɓe ɓe ndoga ngara ɓe maaja ɓe mbaɗa coftal balli ñande guurti mawde soldateɓe wiye yo ɓe njaa wuro ɓe njewroya soldateɓe ɓe mbiya bayal aɗa njehi hen wuro bayal wi ala so ɓe njehi bayal naata nder suudu mum o ƴefta moolo makko omo hoɗa o wona e yimti omo wiya min koye miijam duri ɓerngelam hooti miijooji mbaɗi kam nga numma ko hatnoomi lelaade ɗaanaade ko hatnoomi daraade jooɗaade jamma men nana jannga koode men nana ñaara ndoogu men nana fooyna saatunde ɗaccute yani hoodere jaayre yayni baawngal lumti nde horde loonde deeƴi e loonde takkon pooli kooti e leɗɗe ɓinngel bonno woyi yeeweende ko woni gilli ngoyi yeeweende miijam duri e mboɗeeri ɓennda jiima feela ɓennda suɓee aawdi sabbe ngata maare wojji fooli nanndi e kelloori bowli yuumdi nanndi e fino Allah tiinde jalbi nanndi e daarorde mo ɗakkude bula mo niiƴe daɓɓe cerñelle mo daande juuti nanndi e tewda mo ɓanndu ɗaati nanndi e wiru jooye giɗam baŋnge laaram bolle giɗo hoto woye ngoynaami giɗo tikki hooram muusi miijam duri e giƴam giɗam banndam banndiniiɗomi haa heewi denɗi ɓinngel kaawooyi saaka remme ɓinngel goggooyi pijji gelam jammaago jaadi gelam mbenndooga ngel mo tumbaani e jigeeji ngel yaaraanimi ñalɗeeli ooyi giɗo ooyi giɗo woɗɗu kon a eeraama gelli Allah yiɗi suuɗi suwaa yidde giɗo mum woto pelee jiɗɗo ngel mo yawi gilli kay yiɗaani giɗo tikkat waawaa añde hulɓinaa huli woppinaa woppi ko yiɗnoo gilli mum ngoɗɗaani gilli tagaa koye ɓernde sooraa e fittaandu holko wattimi poolel mariyaama so mi diwii mi juuro tooyengu toongo e lumbiingu to suurkata sumaani janngata fooyna yettu njiyaa ɓuri soynaade to ngenndi baabam to waande toɓaa siilti siiɓi julol samba maayel jeeri ili jamma ɓeeɓata ko wenndooga ooyi juli ndooki maayo holko nawimi jooni to juli juli maayo salti mbaɗi calli beeli toon woni kaggulaaɗe kagguɗi ɓuri kayɗe kayɗe ɓuri jooliide jam ɓuri bone cellal ɓuri safaara majjude ɓuri maayde ko majjunoo ko yiitaama ko maayi koo wontaa yiite bonde ŋari jalee ɓuri maayrude cukaaku dancaange ɓuri haange yooliinge holko nawimi jooni to daara wuro malaango fagganaango ngo anndaa joote wurɓe tufonɓe nganndaa meeri wuro ngo Allah diidi annabi mahi
mi jam hoti to gandumi gowani to choyne toyni ciptinceen to mbiyeteni hayyo to badam portese gila lelani woy ladde ladde ko yima yawma anda ko gonda mbolu boyi ladde Allah jereende aduna ko latel jire chamalal gorondi ciru boni e mbewa jaru boni e nagge felnyu boni e mbalu kondam boni jontado sinno wana mabbo nangi kam dande daldi kam looru mani settu mi sero mi laato bolu mbel samba wulla luka wulla mere e bolu mbelam ko woni gilli nguy yewel o mo yim ha hen gorol soldatebe be be kamata be jeni mabbe abi ngaji ina berloy mabbe bomboji der tudunde he li hal wuti modi soldatebe wi njalte bomboji ina pousa orodi ina dajir kubeji bayelen njalti na hoye der kaaji bayel siftori jawongo diko hokunomo go o jolni jungo makko der jifo o mimbi o yani don tan o hafti o dari modu soldatebe wi len hora maaji bayel jaba himuni bayel wurti to tuduni mabbe ro o mo yaha kure ina mbirto mo saw saw haw yetti hono soldatebe be be kabata be hen goto yimo wimo won wimo wonduno won garo o wi ina fellamo goddo wi ala ye wen ko ndar bayal yetti naati der suudu mum ina yilo jaw o fiddi chomti di fof dum fof ne ina ndaram o linki ka hede fof o yani o suuti jaganawo o tawingo lesse ndaduti o jeftingo o ndaringo musi o wi hayso mbido maye ya raw hango e jungam o yelti o mo faarito soldatebe do kono soldatebe be kabba be ndarim en gor wi o ko kangal ala fof ko rutini mo sona ngel jawel baccen mo yah nyande hen hewbe soldatebe bayal wondunobe be mayi be ngani bayal tawi mawdu soldatebe mumen koyngal mum ina heli ina talloy leydi ina farko boker bayal rondimo faari mo nokku ciurido kono soldatebe be kabarbe cikki be ngafi maaji ben ko bayal rendin ko heddino e soldatebe mumen gilay gañibe ha e maybe ballini mawdu mabbe o yili radio mabbe noddirgo tuddunde mount o eribe o wi yobe ngar ko yaawi ko yaati yobe ngardu e doctorate sabu gañibe ina kewi ni joli e abion ngaji be ngarmin kamde fof be parato hopital be tafra habi kelli mawdo soldatebe o halani mawdo konungu no bayal luturi konungu nyandi mum bayal fobbana kelle hokka galon o wi on jaram kono tan mbodo sitti non nyande kardi tonni hakkundam e feccere wonkam nange hore kellew nyande mum ponnomi wartade dum wadi mayde waymi kono nogas way mbabbani bayal timmini soldatagal mum wiya yo hot dikkone taw woni yimbe mbatti nyodi dum be ndiya hajjo jani ada hirgini ciukaguma ko foti non be ndiya wondi koye chomdi ada tena tan ada jogay mere e medjelde ada fadi gorko ma anda ko gurdo wala ko maydo dikko wiyabe odon jawi gilli bayal joli e bato faade afrique o yetti dakar soldatebe jabbimo o jolna werla faade wur mabbe werla bayelen naati wur yimbe be mbi bone kadiyari par soldatebe naati wur dum ne sagarabe worbe bayeladde
lam yalam be ngari ko nangude soldaragal wala ko lempo ha oto dari e damar galle bayelen tawi diko ene lowi gawru ene lowi gawri e wowru no sota hirande o bami giti makko on dari damar galle giti makko poti e bayel o werli onugal ne njabutiri wolé mabbe fof ki mum berli gondi wurongo fof ari salminde bayal e mantul dik en jetti dikku e jari dum e neddagal mum e andude ko woni gilli jaasi do darul bayal e dikku joofi min dan noy dum ko jinnaado men bayla kulu balitu suudu men horku jere gal son ko yirandu ji nere temed jennay e ca bande jeexas diti tarana non dum ko musidde mon hanidou ndjay Allah jaram won jaram.